hanki a ɓooyiɗo hoɗo waɗi ha hanki mi fadima ɗo yoolay ha mbaali ɓeɗo sonono mino fadima farmara andi hanki koko nangi kam o min jeeyi ha ron mi anda ron mboyo no min dewɗo restaurant min dewɗo restaurant o ɓammi téléphone am o noddanmi baba am ɗo rek mi yecciri mi yi'ani o wonta on tini farmara oɗo yaahi mi ɗaɓɓiri mi sohlade sa hay hunde mi yalti rek bandi hippi kam mo nangi au moins sa komi pullono mbo ɗalti kam mi yahi haarerinde goɗɗo hankala hippiri kam ça fait 2 fois ɓe hippo kam mo woppima to mbo arti ga mo woppi kam ron mbo arti au moins ba bandi jiɗi gañaɓe hum bandi haw o premiére bandi o peut être ko pullo makko ɗowri kam ha mbiteɗo on ɗo peut être eyi sikkude mi anda ɗo o de ko ni waɗi kam haɓe gañaɓe Maymuna ayne ko ɗum mbinomi tijjande tijjan ko ɗum mbinomi ɗum addi cani mi mbimo hana yasi mi anduna han ƴeewmo bandi on tawan min mi andani bandiji ƴe omo nanduma toon mi anda on ko anda on bako bacci arnoɗo ɗum woni tijjane arnoɗo on ndi leɓata lebde ari ɗo e leɓat yusudu waɗat naggam e naggam ana andira tijjane no wayi Ousmane mbimbo min de babam alaɗo nenam alaɗo te huulemo mbo arde on yalti ko min rewwon ɗo joni mbiɓe ɗo ɓe jaado soirée Youssou Ndour o pour mbo andate seeɗa saare nde wawi kala mi wino mbo a nafta mboni no a artirta mboni kala way nande tijjane no hewri haala rek yaade ndam tijjane ya dogoy nom mbaɗa joni ga bamaɓe jaaha joni asal an ko ɗanɗa ɓe jeeyi min ɓe maynakim de normalement soɓe jahan an woni bammaɓe an ɓe poti waynade sa wi ɓe jahan ɓe jaha so wi ɓe jooɗo an ɓe jooɗo min koɓe jara ko min mi tinani wonɓe ɓe mbira ɗo tijjane min mi anda hande mi anda o jam Tijjane ni Tijjane mo ala ɗo de Tijjane ɗo wonno mbiya ala ɗo ala ɗo de ippom to ya ɗamta dimaɗo o hana Tijjane woni Tijjane an ko mbaɗɗa ko hono mbawɗaɗo hono mbino mami gara ha to galle amen garana o amen koɗo naɓaɗo haarerinde sare gam hoppaɗum to garta andala o ko kono woni anda hay hunde ɗimmom ɗom sohlani explication an ka imbécile hono mboppittambo to ha bandiji ɗi kippoyombo toon woni kippimo immoɗo way ɗum hana saɗe ɗum sablanta wonno haaju ma a woppata a haaltano no ɗum ne a woppatano ko gattoɗa ga arde immom ɗo way an ka imbécile rek way Allah jaaɓi an enen ɗiɗo ɓen teppere ma nde to galle amen hande haaɗi fofol ɗalɗamo to gattuɗa ga ha bandiji ɗi kippoyombo o ko imbécile mo yaade koɗo amen ha paɗe mo woppi ɗum to bandiji ɗi kippoyombo an ɗano mbiya ko waɗi ka nalaɗo an wanni mi haalanomo hana mo nango mo saɗi wanni an walla way an wanni an Tijjane teppere ma nde galle amen boya ono jadara ɗiɗo janaro e sare gopan anda sare gopani ono jaa gasa boy mbiɗa ala neɗɗo ko wayno joni ay addani ɗo noon e kono boy wala ala ko waɗi erreur wona erreur gowɗo mbaɗɗa ko erreur boy ko ma jaaɓe galle paano jamine boy ma ɓe yaɓe boy sutata yaade neɗɗo heew goto mi sutata ko yaade min kam yaade joni fami mi wawa yaade wala ala probléme yaade ala probléme fami mbiyami ana joni
imuɗum en jaara marché HLM juuleɗen seeɗa no binta min ɗo hori toni jen min ɗo hori min ɗo hori jahe rek eyi eyo aw ɗo min jahe noon ok a tutalla ok attala eyo waaw fii sama tànnal ya ay ban tànn ma dama sonn ci tànn yow chaque jour tànn ma mënuma waaw waaw nga insisté dama lay rey de doo tabal tànnal yi ngay jóg waaye waaye man talaguma dee heure bi waaye tànnal ma lii waaye nga jóg tan moom waaye wuy ma yow tàmm nga saay bu gars yi ñëw fii espagnol ñëw fii nii nga def ba nga dem sa yoon nga raw leneen yaa def li ma ko defee man dangay d'accord ci li ma la mënoo ko booy chaque jour ma lay yàqal loo ma wax ba may d'accord xam nga loolu da nga bu ma relew ah mais kiri kee may gis fee du benn booy xoolal booy bee di def waaye xaar ma jóg li jënti ko booy lay def fii yow mais yow xaar yow laa waxal wara ma ni damay rey yow wara ma damay rey wara ma ni damay rey yow waaw lan la dëgg nii gars yi waaw yow wara ma ni bay damay rey sa waaye mais yow yaa ngi gis booy bi di kere ji loolu taxaw mais ko dama sama joué xaw ma ko dama doon sama joué ah mais ma jeex waaw oui ma boobu ma jeex na quoi booy bi xame naa quoi kii xam naa maa jégalu ok am problème ok ok maa jégalu quoi ok merci man man anda ko adima ko ngam mi laabde ɗo rek oɗo koye waɗi kam ratani sew min garna laarde moy ma ko ɗo gomi en fait komi lamdi rek o arga wantan ko mi ko karate batani non ka si on ñambo pannoɗa ɗo rek bamde rek ko hecte ma o weli han seeɗa rek maymuna mi faala kalna kam koko addima ɗo ko aram lardana walla ko aram wadde enquête no ɓeyɗa battani no woni tan police arata o kalna kam mi régle ɗum 18 non wona ɗum adde kam ɗo annuma wadde remercier pour on nen jemma ko mbaɗɗa kam sobe ko vraiment jarama boyana seeɗa et puis mino addanare ma ɗo jeggat ko giwan noon france ko taw ɗini ɓuɓɓini mais ga ɗini wuuli seeɗa ɓiɓe anga wawa ɗum ɗo jogade eyi ok jarama kono on nan ko mbiyano france gonɗa konko gonga eyi min ko ɗon goda min meeɗa arde afrique c'est la première fois mi ari ɗo kono anno ko batta imma kora ɗo wona asanam ɗo min si a tawata kam ɗo ɓe banoma gande mbaɗama ɗo noon e hunde haala ka yaara ɓoɓɓere guese ɗum waɗi mbimama ɗo wona asanam ɗo ok eyi voilà on ñan boom min sa hakkano kam tan sinana min ko mi artani ɗo mi landornoma numéro maɗa o to mi noddama non min mi jogaki numéro mi jogaki téléphone mi jogaki téléphone mi jogima téléphone mi noddora hay goto de ko mbimi waya ala portable ɗon a wawa ɗum ɗo jogade et puis mi ruttoyima france am mi wawa okkude babam numéro mo noddama wa
ah mais min ɗi téléphone ji ɗi mi anndadi si mi noddirano hono mbaɗanmi non ko ok ɗum ñeƴƴara ok mais heɗo mo kello kalama min la mi noddatama de ala probléme min mi noddamma ɗi eyi ok yeehi ok salmini D'accord, boy. Salaam alaikum. Kau cikgu. Sama guys. Ondo, naik, ondo nak pulang. Lom. Kalau ya, meo, jauh sang lima puluh, jauh ke mana? Nice. Nice ondo. Saya berbicara. Woi, ondo nice. Sama. Nice. Saya pete, ada ide. Pasan tergan. Ame, kita boleh tak? Ame, apa ras bagasi kan? Kom. Malam. Gimana? Anu dah lagi sampai kan? Sama. Sama. Masih jam ah? Woi. Pete sampai. Yo, li nga def ni tago ko kat. Wala yow 11h moo jot nga da ngay dem agressé. Yow police yaa ngi fi fees dell gaan boo fi duggee def mais suñu place bi ngay yàq am na yoo xamante ne jaruñu la ko wax da nga war a mëntali sa xel xoolal gis nga man sama maay laa doxalee gis nga boy bi après lii la mujjee jox ah lii la mujjee jox xoolal gaan boy bi dem na lépp ah woy ah boy bi def na lépp ah ensemble la jox ko xanaa ma ngi ko jox après waaw ba si kanam rek si kanam quoi boy bi def na lépp mais nag xoolal il faut nga jéem a waxtaan boy bi quoi boy bi day wéere kay moom maay dóor sama zin anta moɗon jurumini ɗo joni kono jano haali ko to mi yiyano quoi wonɗo programme ɗi waɗande balɗe on ɗum yahani o watu quoi a jotta ko yahata yaade han non o programme ɗi goni noon quoi wa joni fo tolɗa kale o voilà exactement koto am woni ko wonima envoyé ɗum mi waɗi o récupéré mais taw yo jogui erreur code quoi ɗum taki joni tuma gokkata kam ɗum yo jogui erreur de code mais il faut mi yaha galle mi waɗ ɗum lijande après mi joni tuma gokkata kam ɗum non kikiɗe ari mi okkam ta bari kiki ara yadde non arat aya nami tawma non a tawa kam a jotta ko yaha yaade mi nawrum yaha hene waɗa ɗum lijjani a ari ha a tawa kam ala folle mi a tawa d' accord jahatnya on i programme ha itin on ina mi waɗima yiile koy ɓe balɗe komi heɓorani woodi programme komi jogal noon ɗo eɓe balɗe ɗum taki téléphone am o sammini ko no wayi ko min noddima laabi tati mi heɓanima par ce que mi wawatano bon dérangement o callinoomi quoi ɗum taki mi ñifi téléphone am o wahno goɗɗo ɓittinan quoi kono wona hewde kono an ka si ɗumantinani kam mi nodda kam au moins ana kam foti famde wona wadde mi sani quoi ana andi nokku an mi kaw somi yiyanima an kaw min tam won non way wala wi noon ana andi mi andi boy hay goto ala da hakkude men an mbiɗare hoko a walay min pommami yiɗeni an ɗo an ɗe piballe mi sellama mi annumi so kay mi simi yiyanima mi sellaɗa non boy simi famna tawno mi arini kala ko tinno ko ligguey ɓittino ko fimi yahano mais a famat quoi
mais ala kono actuellement mi pari quoi parce que programme ko waɗi seeɗa le wonno quoi mais actuellement mi pari mais so ara o ko préparé kalno yi ko seeɗa je mi ke wala préparé soir ti am ko ko da ila nata oy entre Koy ani yo comme ça. Tu as on homo. Tia, on on homo. homo. Min na la ma on homo, lam to ko homo. mi asusa ko namda mi woni homo Ko ina la ma on homo. Ti jan to tanga on homo. min namda mi woni homo An tigi mi lam to on homo. Do wana place ma. An ti jan hono badara o chaga. O ganda ko chaga an do wana homo place. mira ni challa An tigi mi mira challa mi sai kam challa metala ko bas an ko wogala ngam an mi tigi an woni chaga. mi An tigi woni chaga. metala kam An tigi woni chaga. An metti ma. Do ko wana metti place ma e gorko. ko metti ma An do do wana ko place joni ma. mi do ko metti ma dum le An do wana place ma. Ni do wana yaari he gorko. manu mam An sak mini sak ko mi ni ma he gorko. An tigi ma ni yaade. An chago kondo. An do wana place ma. Yaare place ma. An ganda chago kondo mi ado ko. war kam ya La do mo tolle ha to do ganda ko aja. ka fonto kam boy acca rew ko dum metti ma boy rewdo bi mi rewdo acca An mi na fana ma to wa mi ame. d'accord Don tawata. acca rew boy rewdo min hey mi muta ko to hala ngada galle am an ko enen to pada hame ako ya yes Halo, Maimuna. Bira anara. Se woni a ɓoyra après ala probléme ma fadi ok jarama ok hono mbiyana kam ana yaari an o watta jottorani de mais hono en pourtant depuis nane tamin mo miijo tan on ñan ko naftuma ɗo ha galle ma noon ko misiron ɗo quoi ko ñaaɗananmi dow maɗa ko saaha hakkilam mo fi irutte maɗa min mo tan miijo jamma ñalon depuis jiiɗo en dal hakkilam fi in he maɗa quoi eyi min ko ɗum tahi mino waɗata fi ko waɗanmi nin ɗo ko ɗum tahi mino arana haga wonñam ko baɗɗa ha ko vraiment allah rek andi non jogini ko a jarama ɗuyona so siko goɗɗo nannina han yurmanano ko kam ko waranno kam wonno worere andi min ko affaire pullo min ɓe jimi leñol am yo ganda ƴiƴam ɗa pi ko dow heɗe ɓandu mi yi pullo no am ni tan tamino welti quoi ono jentami hollama maayo ngo tan gandaka mo remo
mbadi ko sangi ka mais quand même tu me mets à la table maaleykum salaam ah chérie ça va comment ça va ça va bien ça va bien ça va on a mis farma min de an addi kam ɗo inde oɗo o bandi wawraɗo wondude mum o mo gandanta denna ko feere kala ɗo oɗo yehi o ko fujugol kanŋeji portable ji ɗa woni haaju muɗum on no haaju muɗum wawra tawede tomo tawa kala tomo tawa min kam kala tomo tawa tawa bokkano min yehi kalmam de bilam kon ni wara do awa Maimuna nami mo tenkin ole salida yanore nena to nder joni muna o bandi ko an addin ɗo han ayno hunde wode kala waɗa addanam ɗo kara sabu on ñam ko gaccimo jaara ɗo ha agresse o hippima lawol to ko bande ala ko heddi kam e nder o galle façon haala yo mbo haali kam mboy ko mi acci o jaaɗo hunde yo mbo leeɓi nani haala mettu kam mbo haalni kam hande noon ko mali kam bande ala ɗo mbo yeehi kollani ko ɗum mali so wona ɗum noon wonani wano sabu o ña nanna noon e haala mettu kam mbo haali ɗo an nana noppi ma anani ko ɗum gande mami haali so tawi noon a wawa mbo accide ha kalnam sa wara mbo accide ha mbiyen ma avion ngel woɗɗaki ɗo nanga lawol ma ko jojji on koora anani ko ɗum fallamami haalani ɗo ayna ɗum dal ko onon gandi minen gandi eyo bima no jogi pete kola I wodi ya wi an ma o Sénégal o de Nigeria bima Nigeria o wodi eyo ankal ko a pullo di ko pullo mi haalnama onon pi heɗum ɗo ɗum wiyade to tournoɗa yokkotabel pullo yeyam ɗon gooro wona Nigeria woni no nama majjo o woni majjo a eyo mi larda an taw mi larda ɗum nawa oɗo raw ko jallu o ko busappo eyo e ko oɗo guiɗum mantene ha ko oɗo gonne Nigeria o he onay ala bakkilede eyo eyo ɗo ko noon tigi ba ha oɗo kales Guinée Bissau o moƴƴa kaale hokko o kales Guinée Bissau ɗi moƴƴani kaale Guinée hokko ɗi ñamtaki da e o ko kaale Guinée Bissau eɗi ñamta ɗo kaale ko kaale woni hay ñamtaki da ɗi ñamtake ɗo ñamtaki e awa ɗum ɗo kala ko muradou e
bini yo non han fatta eyo bu sapali de awa jarama eyo kon bini an jogi ataya ataya wodi am eyo wallam don jon ataya wodi bimi yo ole obi belna hinde o hendu o ko ataya Dakar pare woni ro jarani Coba mecara mana? Nyala. Rogi mo da do hewdo ma Binta wara na université ko ron mi mori do. Hamba? Binta wara na université ko ron mi mori. O ni Muhammad a hertin yan to rigim. Université wiide. Ona wi. Ona anniversaire wiide ana université. Wiida ho ko e? Anniversaire wiide. Université. Université. Hono kono tigi ha kono biidani. E hinde o ma mbuzo teddu. Ay ko bay do wala no ron. Aba de imiran ado rompo mo ngaji ndiya wirendi. Ko muso damoni ba. Muso damoni. No nyalo don. Awa moto wala no ndiya wirendi oddo bunno ga menda ko de capannay. Ndi ari ron fom ndi ari ron. Fannara na. O ya bandi mola nado. Wala ha mo di baran. Ko on menda ko no ga biro. Yo ko da boyro galle bande. Koni galle bande o yakima de he. Koni ran boyo ko gila boyo timo huuti binta boy ko ombo fala ndi wadaki. Ami jat hey. Anu mara sukar hey. Iwadi kaw sukar. Nangu na do. Ba je ko koy tela ko jera ha yona. Ka baba. Ba do bombo pare amen do joba banga don. Balaja he anu lawol weli de. Ba ko ni ran jobo do ko jiida din do heewi tep. Do bay ko ni woniri. Joni do yotoro galle. Be weltani mama nan. Jarama boy nan. Min ara jon. Ha o do galle bal yakima. An ataya kala ala dum seda. Ya. Subhanallah. Nawetani gan yow boy nawetani ken ko bay man il faut mu xolal ni may wara lijeenti wal fofu quoi den 5 ans rek 5 ans xolal sen premier match jour len 8-0 ba la xolal daw ni 4-0 boy ga ñoo deul match mel ni man rek toxra lañ ñu nekké ma jaxal yow mom affaire nawetan mo depuis nga nekk gone ba légui dafa la yag nekkal jamal xolal jamal pass jom ba liggéey il faut xam nga boy bi la oui allo Maymuna onen bida hogo no dum wara wonde hakkul men en reira ni mais an joni min do immo o wattu pudda kam haladen mais no la min ado joni quoi dum do warani gasir quoi ok min ara quoi boy bi la quoi boy daf ma bëgg yeb quoi bay ma dem régler lolu stop quoi bëgg yeb do ko profiter ko na bëgg yeb ok Tinkinde o yiɗani ma tenkin ɓiɗɗo janano na wawata joɗata galle mon to hanji a jiɗɗo ma immoɗo wona ka on ñam tan woni haji mabɓe ni ɗani min kuɓi tuma pas ɗi joni parat o wonata ala sukuna ana waɗama raw ya ɓurnani o sukunde yam koni mi wonimo sukundu kañum sa ɓurniɗamo sukunde ala sa o mes ma naɓorima nan ko wonimo sukundu kay arrivi ndiri mani ala ko gonga kalan ma jana gonga ndiri mani ni mo ko hunde ɗo kay dakkal kanani kañ dakka kam jam tan kono may wona hande ɗani mo ɗannana ñalowma ni a sikka ɗaniɗo jamma si andi encore koko nangi tam aɗum nangi minta na hande min hoyde koyɗo hoydude boddiɗi ñaama sukara ko ɗum boddi komi immi mi taɗi ɗo balɗe ɗo mi jooɗi hey ha gowlumi ni
ay ko ɗum waɗi kam min de mi nani koyɗugol moƴƴani moƴƴa min de mi nani koyɗugol moƴƴani eyi moƴƴi koyɗugol boddi ɗi moƴƴi sabonta hana ɓiɗɗo yokko gemma keɓata joni ay to wañto a nattiro han hakkita sukkar ɗin toon cakkoroyaɗo nda cakkorgol ko rawni e moƴƴi ɗo ko mino ɗo diwna ɗo gommi ɗo sa non mbatta e moƴƴi sa e moƴƴi eyi fade mi yaha ɗo wa mi giri no jeg nga wax ak ond moom ci lan parce que ond 3 jours a ngi nii moo ngi toog rek benn place moom ñëwul si ñun sa toog di waxtaan moom kese toog di xalaat rek ond magum jëmm la xam nga doful dina jàpp ko mooy wax ay ond waaye jàpp la maay nga naan ond mi giri wuy ma xoolal ond sa copain la su ma ko xamee yàlla ak yow a tax parce que ba ngeen doon xamante fekkewu ma ko mais mënoo jóg nga xool la moo ko dal mbala la moo ko arrivé moo gën nga toog nii rek bàyyi ko fee moom mu toog mais nag wax nga dëgg wax nga dëgg waaye ma dem wax moo gën musidɗo ayi joni guerte jeeyammini de miɗa ali komi yeeyatno ko ɓa Dakar yeeyata ko Dakar si Allahu lamɗo jam mi yeeya ɗum ɗo ha mi heeɓi pasel am guelam mi hoora Dakar kam min paari mi artata ɗo ɓa Dakar wonta ko yeeyata ko a yeey wawata yeyde piiji rewɓe neɗɗo yeeya ɗum andi guerte remata yeeyi heeɓi ɗuma hoora lawol muɗum ngol Dakar kam min paari hande kadi kono ayi ɗum piiɗi waɗano he hakkude mala ko Aliou waɗi ɗum Aliou ram waɗi ɗum kono si Allahu lamɗo jaaɓe min mi heeɓat pasamo inchallah jaaɓe kaw kay ko biya min jafoɗa andi min mi anda ɗi habitué min mi wonani ɗo min kala komi garɗo ko ɗum waɗi jafoɗa kam noon ɗum min ala ko mbaɗɗa kam ko Dakar waɗi noon min mi meeɗa ɗo arde mi ayi mi ari ɗo han ko baɗirawo am rek addanoɗo jande wiire Aliou Balde on garnomi ɗaɓɓude ha baɗirawo am addanoɗo jande ta ɗi heeɓi duuɓi jeeɗɗi 16 hande ndungu min ji'animo min ɗaɓɓimo ha min goni min bulli fiye makko mbimi joni no neɗɗo yaay gaari mum nagge ndi yeeyi gaari muɗum nagge ndi ɓaŋi waɗi ɗum paas ari ha ɗo ngel mon pompiyeyel ɗo bandiji kippi kam joɓam o piyiɓe naɓi ɗum maɓɓe fof Allah wanno noon ɓamino joguino ɗo seheljo gonnoɗo ɗo wirenoɗo paare jaar jiiɗumen makko bimboyo aw ko ni woniri min ɗaɓɓimo ɗo min ji'ani mbimi joni ɓa woniri noon neɗɗo no wabbida ɗin yeeyata heeɓi pasel mum ngel a hoora ni kono noon ɓaɗo yeeyata ko mi yeeya guerte minen ko ɗum men gandi heeɓi ran pasel mum ngel hoori so Allahu lamɗo jaɓe baɗennila ay a yahi ɗo ni hana premiére koñ deuxiéme koñ a jaddi ɗo ni à droite a premiére galle deuxiéme galle troisiéme o rek lamdoɗa ɗo galle balde a fanna rawna ɗo eyi ɗo ni rek deuxiéme koñ o wona ɓeɗima ɗo étage ɗo eyi étage ɗo balde gooro eyi balde ko an woni koɗo eyi komi woni immi France eyi areno wa noon he e ko noon min kam mi anduno ɗum ɗo ɗum kay wona jibinande Dakar wara ni e ko noon wara kay joni mbiɗa hoɗum jo a yeehi ron ha min mi okkama passe maɗa o ko kotta e min ko kolda koranmi komi okkama passe ma o kora e jarama inna ñaw seeɗa guese ñaw guese ñaw min mi nande ano moƴƴi are mi aroyat toon jafoɗa noon on ñan anani e mbimi yo ɗum ko noon tan sukaɓe onon kon sukaɓe aduna o wayi ni ha ɗon ko noon jarama mene fadimade mbimi yo ko ron mi fattamani si Allahu lamɗo jaaɓi e are inna suñu diggante depuis mu nekkee parents yi fële gaal bu mu wàcc fële ni jaam nee na xool mënut a nekk sama diggante wax naa la booy yi da ngeen booy yi gëmuñu dara mais man xam waxuma loolu booy bi Europe la jógee yor xaalisam dama noonu xaalis nga koy toppee récupérer xaalisam waxuma loolu pour ay génération xam nga kon waxuma loolu pour génération dama ne pour nga xaalis bu mu yor
ngay topp pour jot ko waaw mais xam nga rek kii gars yi boo leen bëggee il faut nga jaar leen si wàllu bëggee nga doog leen mën a jot xam nga mais am na miinante yoo xamante ne gars yi mënut a nekk nii booy bi su ma weddee nii gars yi man loolu xaw ma fan laa ko mën a waxee. booy xarul booy dañoo gëmul dara booy bi gëmul tous mais andu demal nekk nii rek maa ngi dem quoi xam nga ok ñu def noonu waaw maa ngi dem quoi. nul ma kii Lindos. d'accord ok. sadak a jarama a golle albat yalla jaɓa sade ko yettinani o hokkoroma ko falɗa dannama kulla dannama kota e kasara nani jarama welti ko boyi wona seeɗa amo yo acci hakke ara a yafuɗa no woodi ko falamami lan seeɗa ko hakkillan ɗo on ɗo e suka mo yaddaniɗa ɗo jemma ñalorma mi ala mo yiide joni kawo mi accide mon ko bandi inna lillahi ndesan e ɓanno yurmi honno ɓe paykun kende on boni ɗo ko yeeso amen ɗo wadda paykun ni fiyal muɗo yagal weeli nowru weeli ƴiƴan galleji ɗin ɗo fof no yiɗumo minen ko galle ɗo haala taka femimi mais yiide mo ha mi watama sifanade hefus ha min gaccimo nulde inna lillahi e ɓanno yurmi honno ha min mi dano yo sanso ino inde joni mi anda wo ko onda inna lillahi ndesan e ɓanno yurmi honno la ilaha illallah ay ko ni woni fi affaire aduna inde makko nden tigi ko Aliou Balde Aliou Balde woni inde makko hiɗa ande mo kereɗa ande mo ko noon woni inde makko nden tigi ko yeeso amen ɗo wadda mi ayi mi ari ɗo han ko baɗirawo am rek addanoɗo jande wiire Aliou Balde on garnomi ɗaɓɓude ha baɗirawo am addanoɗo jande taɗi heeɓi duuɓi jeeɗɗi ko Aliou Balde o innetede inde makko nde imi ari taw ƴew Maymuna sa yettuma ka tan taccalagal ma dannam anani ɗum noon ara Aliou naɗo ɗum wireɗa an tan homboye ma taw Aliou wiyetede min andi ko Aliou wireɗa an mi andi ko addi maɗa ko min paaɗa humpirade wayno ko min paaɗa humpirade han mi andinamo min woni hombo min de ko jande gaddanomi ɗo nde saare gilanta men heeɓi duuɓi jeɗɗi Allah waɗi noon mi anda baba am on ko law Allah jeyrimo goɗɗo noon ronno nene am on natinno kam e almudago kono gilan natodirmi e almudago bayrum ɓe humpitade ko ɓurimi pii mettude he nder duɗal he nawnami han mawɓe am ɓe tini ɓe tinani ɓe garta balmi heeɗi beddaji han ɓe ganda mankorami gude han ɓe ganda te noon mino yiya ɓe jangguiɗan noon ɓe mawɓe mumeɓe no ponno ɗumen toppitade nawnaɗo han si ɓe tini han ko woɗɗi yo ɓe garat ɗum laaɓe ɓe mankorama gude han mawɓe mabɓe codnoɓe gude ha heewa hokka ɓe te noon min mino yiya ɗum mi heɓano ndeysan min ɗo siwtata julde mawde wote ɓeɗinode goreji am ɓurnomo pi weldude o bammuɗum arno ɗum larde soloniri ɗum gude julde he paɗe goreji am o nodde mi ɓoy kam boye ɓimmo nam ɓoy a teddugal maɗa ko ɗum ɗo ba amma a sodanirmi hikka komi julde ɓimmo a ɓoy kam ha ɓimmo a ɗo si mawɓe e piiko ni mbaɗanno han ene almuɓe ala ko kimmananno en si wona jawan en jofinde jahen mbawen yiyede jinna e men ɓe a ko ni boppumbo ɗon jami jooɗo min tan e hoore am
miiji mi Allah heɓurat muɗum est ce que min mino wudde he jinnaɓe am ɓe ha min kala komi wataki waɗanede ɗum ɗo aw ko ni min kala ta Allah immi faabino si min jeeloynoma ha ñalomaji ɗi 50 min bessanno ceerno amen kala ko heddiri hen min mi ɓaga mi motta mi waɗa kondane noon tan kawrintinmi ha Allah waɗoy darmi kondane am tawmi mi heeɓi temeɗe jeɗɗi ni noddirmi gorejo am Bimba Boy ɓoy kam na Bimba mi faala ɗo ra kam janggo massa grand yof min kala mi laara ho mi wawa heɓde gude komi julde kono noon ceerno landimama hon a haalambo de min simo landimama hon min mi wiyamboyo ko jaariki am sodanimi ɗe gude aw ko ni wattu o leɓanmi ɗum yaara ceerno amen imminano mo noddi mi ɓoy kam yo yaari an a sutoro kalis jermum ɓoy kam yo nomi ya wuɗɗino e kalis o joni aw ko ni ɗesmi ɗon saltinade tan ceerno amen nanguimi mo lippinmi ha mbo jooɗi kam e leggal dal ko aduna tu wayi ni ko jiiɗa yore at hono wonde non Maimouna ay depuis ɗum ha hande ay ngo ñalngu mbiyamamin ngo ha hande ɗo ɗo wonɗo mi wawatama sifanade nden julde hono nde yawri ɗum waɗi ko weetoyi ko ɓandu am ndu pii musaranmi humpinmi andude hono pommi wadde aw ko ni gimmimi ɗo min kalan cuuɗimi lebbi tati ɓen mi ɗaɓɓa ɓe kori kam yiide on wattu noon tamino to gueƴ to ko jamiro gueƴ to toon worɓe tawnomi toon ko ɓen joguino kam toon ɓen nelanno kam warga e sukar woɓɓe nelanmi cigarette ko hedditi yo ɓay ko jolɓe ɓiyami o ondu jalal ondu bi ko aw indam no ɓe mbiyatami ondu ko ɗon puɗɗumde heɓde ko ɗum waɗi noon min ko heɓinmi ko wona min waɗɗum hoore am ko Allah waɗinmi ɗum kono kala e tawa he wasede toppitede sabude hande ɓe jangguinannoɓe ɓe pi woɓɓe in Arabie Saoudi e continue toon jande mumen woɓɓe bon ko footballeur ji in Europe woɓɓe bom in ɗo nder Dakar ɗo in heeɗi radio ji mino ɓe heeɗo ɓen pira ɓen kala ko Allah wi ko ɗum waɗi mbimami o min ko heɓinmi ko wona min waɗɗum hoore am ko Allah waɗi kono kala e tawa e wasede toppirede an ɗon noon kam hakkude meɗen nde ko ni baɗɗa kam no tawɗo jaw kalisa leride jiddere to ɓaygo ko wuɗɗine ngo e yaawi looti ngo ha ngo laaɓi jiiɗo ngo yo welanego ɓanto ango ten beddi ango toni o jiddere nde ko ɗum waɗi mbimami o min hakkude meɗen nde wawata wonde ko ɗum bom ɓurinmi ɗo addude ayno Aliou ka wayde andude rek ko ɗum waɗi inde rek ko haalallaji yimɓe ɓe ɗi rek ko ɗum waɗi andujo ko paalamina mais o kimmoɗa jehen to galle mino mottanima surprise galle mon ɗo wona haaltanmi haala galle mo ono de min galle mon ɗo mi yebita toon teppere am de anani ɗum no muñ rek jento galle e woodi ko tahi mbimami jento galle mi woodi ko en jahi toon e woodi ko paalami ɓe haalnude jen rek Aliou heɗo mi haalnama ay en jahi to galle ro han min mi haalnaɓe ko an jimmi han ko an jimmi janggo ɓe gokkima kam han ko an jimmi ɓe gokkani kam han jarani kam dudden ko an jimmi ɓe kaɗara kam ɗum noon kono noon wona e baɗɗam no ngolo lawla banno kam ni de na min wima jen na min ari ha ga jen ha toon min mi haalnaɓe ni Assalamualaikum Farmara. Ada ndo.
e an paare rigi hoko battani ɗo neɗɗo ko arno ga jam ɗon gonɗa oɗo woni ɓiɗɗo ma gonnoɗo français e ha ko ɗon tigi inna hono hen jam ɗon gonɗon hono hen ɓuɓɓolngol toon min nani ron kam ala minen mawɓe min mbara ron wonde aye hono hen e min e asaru ɗami hawre oya yo mi anda ko monamo wirede e yaade o ko ɗo moɗon ɗo jippi o min kawri ɗo laaɓi ɗiɗi mi yimo ran koye seeɗa mi ƴattombo ya boyi kam ko ɗon mbo jippi mbimi wona ayi aye galle bande o ko ni de aye kam ɗo kay koɗo yo ara o noon tigi hono hen e horo bande woni kam bande yehi koldara o mo yehi kolda eruma mo yehi ɓe balɗe alkamisa jawɗo o jam tan subhanallah wayno ko nde a bandiri jamini ni ndi ano horaire université mambo raw mbiɗa o ko bandi bargol yimɓe ɗa oɗo galle bande falama yakka ko mbiɗa ɗani min mi yahi ko oɓe annoma min mi yahi adalta kan ɗon neɗɗo no yaha bandi kaw he kaw jooɗo mi jotta ko bandi ɗo ɗo galle bande ɗo wona min noddunoma ɗo jooɗo rek yafom jooɗo kaw jooɗo jooɗo e min koye ɓernamde ɗi taƴi ɗo ɗo koye nden taƴi kaw oyamaɗo baɗirawo mbo binoɗa kam ɗo addano almuɗo ya majje hombo makko wonɗo de hey wara yawo kam de a yewi mama o ñaami ɗimittako de min mbira yaade bandi woni baɗirawo am mi wiyama e baɗirawo am addano ɗo ta ɗim heeɓi duuɓi jeeɗɗi mbiya kam o bandi ko on noon baɗirawo maɗo gaddaɗo ɗo o ko makko woni mi yawakima de jafoɗa ɗon ko makko woni nde jobbo ko paare arga jahenɗa min oɗo yawarako kam ɗo min mba heɗon mi haalnama kaw o ko Aliou wiire hono Aliou o wiide Aliou Ba fadamna heɗona Aliou Balle palɗa wiide kañum wonni Aliou Balle mbo ganduɗa to guira hey heɗom to ɗora mi haalnama hunde worde mbo mi ammini o ko faala kam yaɓani min mbo mi ammini o andi horo on woda guire yero minen ko men guire yero oɗo mi anda o mi heetinani ɗum ngal Allah e jobba amin aɗana yurmini de min ko guirero kam miɗo horo gonɗa ko dere guirero ko koɗo jibinama hakkude ma e Allah ko an woni Aliou min woni ɓiɗɗo aña o ko woni inna la ilaha illallah no jobbo ko ni ram muñ aɗana yurmini ran jobbo amin aɗana ko yurmini Aliou a wullini nema ha no ɗum ni ala Aliou alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah min mi yetti Allah inna mi yettima buyi wona seeɗa mi yettima buyi galle balle ala ko maro yobbe aɗana ko yurmini ko woni julɓe Aliou an wonni alhamdulillah rabbil alamin ɓaran a nawnanaka men a hangaka ko wiya ko a bandi ɗum ɗo iwat si Allah jaaɓi paare ay o ko mbo jiiɗa ɗo o nemo no wulli fi muɗum ha no ɗum ni ala ne makko wulli ha oran wodi ɓiɗɗo gila jaltuno taɗi heeɓi duuɓi jeɗɗi addano jande min nani ceerno o maayi min nade ko ɗum ɗo min mi anda Dakar aɗana yurmini ran jobbo ko ni nene makko wi kam e waffere ɓana andi ɓiɗɗo am gilan heeɓi duuɓi jeɗɗi yahi ha hande duuɓi sappo e jeegoo kono debbo yana foti musde ni yatana mboyi kam yo yahanam toon ana andi saare nde piiyu hande ɗi wiya yo mi hanga mbima mi aña ɗo woni yo ɗi wulla jemma heji ñalowma ɗin wulla ɓiɗɗo am o saare nde piiɗi wiya yo o nene mum hangama ko ni mboyi kam yo jobbo ari mi tori mama fi Allah he nelaɗo muɗum yaano a tim gabor nelaɗo o ɓerde am de ko ɗon seeɗa mi woni boy kam yo ɓaggade am nagge nde ɓagande jeeya ɗaɓɓana kam ɓinguel am nde bimbo aña jarani ɗum gaari am nagge nde min yerani ho mi ala min wakkili mi waɗa ɗo teppere ha Dakar kala ɗo janggi kam mi wala ɗo koni jeeymi gaari am ndi garmi ɗo in yurmini kono alhamdulillahi rabbil alamina ay o ɗum ɗo e musidal hewoni o kala kawa muɗum ko noon hay nene makko noon wi kam a yahani han ana andi ɗo wona ɗo mino jogui miirawo on kala ko yarata ko suka wiya ɗo ɗo ɗin Espagne min nanoy ɗin France min nanoy maayi duuɓi no ga e jeɗɗi hande o ɗin jogui kawa hakku nem Allah ni mboye kam
ha ba ha hano jogi kaw maɗa ɗinin ɗo ta ko sukata on ciwa ka wodede koni immino ɗo welno ƴiƴam ha no ɗum ni ala immi rawi ari Dakar ɗo immi yahoyɗo Espagne min nanoyɗin France koni mbo yaari min nan to yaani min jeeyi e seeremɓe ala on ɗumen jaan ɗo min dardoyi yo Bokar ni yaari Bokar Bane inna o kaw mum reedu Bokar Bane wiide ni yaari wi'a maayi min jeeyi e seeremɓe ha min ngoodi hoto mo koni nam yo e ko waɗi koni julɓe e balle yimɓe hey anda jam to hey nodde ro docteur noboɗaɓe docteur subhanallah koni oɗo galle balde koni ɗum ɗo woni murad hey yannodoro ɗum emo yandoro ndiyam la ilaha illallah alhamdulillah rabbil alamin ya koni lam ɗum ɗo ɗum alaɗo ya subhanallah inna hey yawno doro yawno alhamdulillah rabbil alamin subhanallah faɗe kam tan ɗum ɗo taw neɗɗo wawata ɗum ɗo ya subhanallah nena docteur ari orora ke ƴammi ɗo subhanallah gimme ɗum ɗi wuli gimme ɗaade ɓoye docteur o gimme ja arga ba garega inna men ɗaldi Allah men ɗaldima ananna anani awa alhamdulillahi rabbil alamin hey alhamdulillah inna burodi seeɗa inna hono ɓanon jooɗo hono ɓalenge burodi seeɗa woni komin dani maaro joni da suynima jahaaɗo pharmacie la soda ɗum ɗo ɗeɓe guddude ko joni noon après pharmacie o halnama ɗo e ɓangi tan tension o rek monte inna jarama koy Allah yamma moƴƴere Allah yaw ɓeyda jarama wontanimama fof onon tan jo bawɗo waɗi de o jaa soɗoɗina pour no mbo heɓano mbo yarde de mbo yar joni ɗum kam si Allah jaɓi joni ami e jarama nan jarama lameɗaɓe cellal woni lan aduna yirmini e inna ɗum hono wonirin la ilaha jobba amen no mi yara o edi muraduji de homo min eyo minoma andi allo jam tun tana ñalani haale jam tun an hallam hey dole homa wonni anta homa wonni ya anta biɗa Bokar hey halana homa wonni taw fanna taw Bokar Bande hey fatte nanguna o ma bota hey wara yawobde Bokar Bande o mayino anan ɗum na o mayino ɓoy hey wakkanna portable kaɗamna ya Bokar an wonni alhamdulillah koni nan Bokar galle badam wonni galle badam ha alhamdulillah rabbil alamin ala ko baɗɗa kon ɗum ɗo ko yettiri Allah innam ala ko baɗɗa an ala ko baɗɗuɗa aduna ko ni tan ha añaɗinin ɗo
me bullima ha me godi alhamdulillah rabbil alamin o wona ra Bokar on ni Bokar mo girere o innam gorol galle baade fannaraw na ko Bokar mo ganda radde yo heba radde yo asera toronnaje ko kan tigi ha kan tigi innam ko kan tigi innam ko yahanno ko innam awi ɗon mangoyel seniyel ngel mawni layle Bokar kon innam yoy kon koli pare wallam koli pare wallam mi musidɓe amɓe koli innam gargol yergo inna ba koli ba miri on inna yergo ɗum ɗo mi hallama hunde wore ɗum ɗo wona nira wona a waɗini ɗum ɗo ko baɗal Bokar ɗum ɗo ko baɗal woni ɗum ɗo wona niran ɗum ɗo ko lampegol watta ɗum iwi o ko lekkinaka iwi ɗum ɗo iwi ɓarami i musidɓe amɓe ko neɗɗo heeɓi ko janto aña kam neɗɗo heeɓi ko janto ɗum innam Bokar ko miijoɗa hunde wore ɗo ko min ko ɓiɗɗo maɗa innam wara o wara wi noon an kam aña ala ko mbalantama e ha an andi aña ko kilan ja inde nde kisan ko añaran min mbirambo añaran Maymuna o ɗon ɓeɗali e ɓanon a innirimo Maymuna ɗini ɗo a inniri aña meɗen aña Maymuna alhamdulillah an a woppani mo ha he ko noon tigui ha ko ni mo adi ɗo moyɗo ɗo min kala ko baɗiragel maɗa reedugel ha ɓiɗɗo aña Maymuna ko kayen ni jiɗɗo alhamdulillah rabbil alamin koni balle kam no mi wulliri ɓerde amɓe jobbaɓe jaran gulale ɓaymo ma o Allah waɗimo ma yani joɗo muñ jobbaɓe jaran gulale mi o fota mi dogan ɗo ha fula mi doga ha guirayero mi noddamma mi doga ha guirayero ɗan ɗon inna yermu koni musidɗo alhamdulillah rabbil alamin koni inname o neɗɗo alhamdulillah rabbil alamin jobbamen koni muñ jobbamen muñ ame so galle jarama jobbamen jarama muñ jobbamen koni dale kam mi wulla ɓaram mi faɗɗaka dale kam mi wulla muñ jobbamen koni ankala inɗam jobbo inɗam jobbamen muñ jobbo inɗam muñ